Amadou mondo bismillah amona sale Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Jam nyoldo. Badda. Jam tan ke. Arsel. Mawlu. Jam tan kay. Jam tan ke. Badda tamper. Mawlu. Bismillah ma. Mani Jam tan kay. Jam tan. Arikal. Mawlu. Bismillah. Mani jam tan. Arikal. Mawlu. Jam tan kay. Min de jibi sa ndaron non. Oh. Tibisa. Tibide wayri do sedde. Wayri do maranno do non kono dumun fo arando. Mi rewi to chef de quartier o wi ko an tan andi jibi sar. Ah. Eyi te jibi sar mi do sohlimo ndax won ko wadi. Bar ko jam? Jam wona jam. Eyi. Jam wona jam bismillah. Mani. Jibi sar ne fi miñam bete do mairie. Ha? Eyi to ko gagnoma pour l'instant mairie nan urgent. Ko bida ko? Ko nanda ko. La ilaha illallah. Ko woni jibi sar ko fi no mairie? Jibi sar ko fi mairie nan urgent. Bar tampay? Pour l'instant wa hana dem hen haydara. Mais ko wa hen wonde fof matin dum. La ilaha illallah. Jibi sar de wadi ko wadata. Mi rewi to chef de quartier o wi ko an tan andi do pour l'instant jaado way o jibi sar. Jibi nar do kay koram. An anda galle jibi sare? Ala non galle jibi sar kam mi wana jibi sar arde do kon min kay galle mum anda dum. Numéro jibi sar? Ala mi ala ni war jibi mo man do ni mar mo kay nan on nandirta hal ni sa kam jogo dani. OK ndax ko antami do. Ala problème. Mais dum do ko convocation kanko jeedum. Jibi. Jibi jeedum. Ndax mi tawani do jibi non ko antami do te kasi hilmako. Mi acca dum do ene to ari to tamu. Ala wata dum do kay min mi jibi nani jibi. Mi wana cernum wana almudam kay wata accanam convocation min hay indam boma Amadou Diallo mi dama wawi wana jabanje tude convocation ta yimo mbiyamo o mami mo ganda memetake te o jamonum tonni den wana rebe fo jera piya wallahi to ari benna hammon don ko gonga kay la ilaha illallah khadim sarde nati fata na ko debbo nyaade ko kadi ko lawi to ko dibi nati Binta naam Ramata de jam nyallo mi dina yaha bismillah mi dina yaha Ramata ha ko to ane mi dina yaha min non ko jibi sar cohlo non jibi sar mi namdi mo Amadou yo yam jibi sar convocation gam non pour tottude jibi sar pour Amadou tottudum jibi sar mais Amadou wi jabata convocation convocation wodo jibi sar ko fi mairie hanki mi anda ta tini wala tinani mais ke mi tinani o pone jibi sar ko fi mairie ko gagne ndax pour l'instant mairie nan urgent anda habe kam bore hande non yaande mi ko foti rendinde jibi sar e mairie ha ko fi e mairie alla nandi mi anda min da mi ar noddami to be mbi kam jibi sar ko fi mairie non yaade min nen non tinirmi dum la ilaha illallah ajara non mi sanne ala problème choy joni convocation o jabani tan deftude dum o jaban jettudum mais to mi hi min mam andu no mbada mi ko wahen wonde fo ma jibi sar tawoy amin ton joni de kam dum de kam a hafi kam ko kewande ayide a hafi kam mo ganduda ko welani ayide jara de bel kam de gasino fewi ala problème jara kam jibi mumal ko ni tan woppirte aduna mudum omo yaade odo Amadou koye degaaji tan be ko di jamma e nyalaw min kam dum do kala kala no do mi dum wondi ni ko mi jabata dum an holko foti rendinde mairie e jibi sar ha jibi sar de fiye mairie ko min namdata dum ko wondi kam go rendinde jibi sar be ko an namdo to mi dum sabu onon fokon goto wala ko sahilma so onon diadata ko woni nder ko fo ada ande wala gonga woto toñama ha binta woppam min toñma binta woppam onon binta woppam de ay neddo hadama andu dum yiilo jaadido mudum onon koddi onon nandi jikkuji modon ko mem Allah serni mo han ko mo an ada haalaw halta kono mi joni modon di ko gotum binta min no woppi ma min binta woppiram non mi wawa woppude ma dinne suribi yum surbiye binta mi surani jibi sar so fi meri min mi haajam ala hen mi anda kam to kala do
wawi wonde kono an a yaltani hen jonnon kono so Allah jaɓi ma andu wona ka ɓoyɗo wadde wona ka ɓoyɗo wadde min ñande fof galle o ala ka hollade mi ɗo jonnon bone jamma bone ñalo ala holli kam jam an est ce que an woyyo ko mako debbo kay fonno jogaade ko jagar mun yana arta no wiya papa no lawde koyɗo gon koɗa jogiɗa cour sonuji ma woyyo ma ectage ko ɗum mbawɗa woyyo ma ectage ana jarani waɗande jagar mbaɗa somi wonnima jagar ne a yiyata ɗum wona gonga moƴƴi wona gonga ay omo piiɗon garduɗo e no ko neɗɗo mawɗo noon so waɗi neɗɗo wona kon woɓe jaggude debbo lappon tan ha digga ma andu debbo koko natti lappede mane gorko koko lappete debbo fiyetake gorko no fiye gorko no fiye wona ka bewɗo mi halta ɗo mbiɗa ka amso aɗa teddina becce ma andu noon amso yagal ma ko hande timmata mbimi bolla sabu so Allah jaɓi an mako fof on naati so kala nde min naati min mbaɗa mi jeeyoya onon pinta an iɗi naatde an sino wonani sababu tan on nder gonɗa min joni ɗo e convocation ma muma ko convoque ma anani komin heɓɓi hen koyɗam anani tawi ko noon ka naafique walla ko an wifata mairie en yo cok amin woyyo ko ma ko dewal cokowal worɓe mum aɗa fiya worɓe ma ko kuuɗe sonuji